Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Pindi TV, to mbaawɗon wonde e no ngonirɗon, yo jam e kisal won e mon. Émission mon mbo keewnoɗon yeeɓde e kala sahaa, goonga wayri, kono ko hay huunde waylaaki heen. Ene wayno arti e fannu mo nganndanɗaa hoore ma ɓurɗo yuɓɓude ngam vraiment artirde on ɗon émission biyeteeɗo Ma Commune. Ma Commune noon, no keewɗen wiyde e kala sahaa, ko émission mo nganndanɗaa hoore ma hay huunde umminaani ɗum so wonaa nebbisaade commune aji ɗi. Commune am, ko min jeyi, mi oppata hay gooto ara ene ɓamtana kam commune on ɗon. Ko ɗum saabi hannde njaɓɓuɗen koyɗe men, njaaɗen haa toon to wiyetee ɗo Agnam. Dañɗen toon invité vraiment, so Allah, ko battam lamiijo. Haade hay huunde kewde noon, en tottat mo konngol kanko invité men o, o waɗa présenté o, yimɓe ngannda holi kanko e holɗo ummi e commune aji men he. Musidɗo, bisimilla. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe Pindi TV, waawɓe wonde ɗo e leydi he e caggal leydi fof, mon fof to waawi wonde, salminaama heen, juuraama heen. Ko plaisir, weltaare mawnde hannde waɗeede mi recevoir ɗo e Pindi TV. Merci. E émission men mo nginnirɗen mbiɗen Ma Commune. Donc ko Abdoul Aziz Niane, gorko mo Agnam, Agnam Thioday, plus particulièrement dans la commune des Agnam. Donc arno ɗo waddude mon émission nganndanɗaa hoore ma Ma Commune. Ko noon, Abdoul Aziz, Allah jaaraama, a jaaraama. Wadde banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en nganndi tigi rigi ko Abdoul Aziz mo nganndanɗaa hoore ma ko acteur de développement toon to commune Agnam, commune des Agnam. Parce que waɗi mi wiide commune des Agnam, parce que il paraît que wonaa Agnam gooto woodi toon e les Agnam. Way, wonaa Agnam gooto. Mbela aɗa waawi artande min e Agnameeji ɗi? Agnamaaji ne keewi, commune o wiyetee ko commune des Agnam. Agnamaaji ne keewi, mais kadi ko tuuri commune o ene waɗi gure 16, 16 villages e amooji mum. Ene waɗi Daande Maayo, ene waɗi Jeeri, ene waɗi Agnam e dow tali. Agnam o, y a neuf Agnam. Waɗi Agnam Goli, waɗi Agnam Liduɓe, waɗi Agnam Thioday, waɗi Agnam Wuro Siré, waɗi Agnam Tulel Thialle, waɗi Agnam, waɗi Sinthiou Siré, waɗi Balanaaɓe, waɗi Yereyaaɓe. Ɗum waɗi composé Agnam. Kono dans la commune o, ne waɗi gure goɗɗe koye commune he jeyaa, comme Njofaan Belcinde, Njofaan Sowru Kum, Sinthiou Mak, e Silla Worgo, e dow jeeri ndi, mbaawa wiyde Mberle Beele e Kanngal, ce sont des villages officiels dans la commune des Agnam. Ok, donc so mi faami, Agnam ko gure keewɗe ndenndi ɗum, wiya la commune des Agnam. Wonde Agnameeji ɗi limtuɗaa ɗi fof, eɗi njeyaa e on ɗon commune biyeteeɗo la commune des Agnam. Ene jeyaa e oɗon commune biyeteeɗo commune des Agnam. Holon année, so tawii hakkille en jaggi, holon année dañɗon commune? Bien avant 1972, ko nden o wonno communauté rurale, waɗa érigé en communauté rurale. Mais holon année o waɗa effectivement commune? Exactement, aɗa anndi nde Thilone waɗa érigé wonde commune en 1996. Nden Allah walli woni arrondissement o artira au niveau de Agnam Siwol, wiyee arrondissement Agnam Siwol. Après, nganndanɗaa hoore ma, o waɗa communauté rurale mo Agnam. Communauté rurale mo Agnam o noon, a nganndanɗaa hoore ma gila oɗon année, mais commune kam, wonde mo commune, c'est en 2014, avec acte 3 de la décentralisation, addi mo o waɗi nganndanɗaa hoore ma, o wiya nganndanɗaa hoore ma commune des Agnam. Ok, o wiya commune des Agnam. Hannde noon, en ngari ɗo yewtude e on ɗon commune biyeteeɗo la commune des Agnam. To bannge, njiɗɗen ngartana min tigi rigi to bannge jaŋde hannde e nder commune des Agnam. Holno mbaawɗaa haalanande min jaŋde nde, hoɗo tolno mum toon e nder des Agnam? Mbele ene waɗi développé walla ko haabus tan? Donc, so haalaama commune Agnam, mbaɗen haqqillaaji fof ngardata e premier magistrat de la ville des Agnam, woni l'honorable député Farba Ngom. Salminde mo, juuraade mo e denndaangal conseil municipal gonɗo e nder commune he, en commençant par le premier adjoint, haa kamɓe fof, gila e Baydallah Ceerno Siwol, Kades Kanel, Abdoul Aziz Diop en, nganndanɗaa hoore ma wonɓe les adjoints maire, yaaduɓe e nder, wonɓe e nder commune o pour ɓamtaade nganndanɗaa hoore ma commune o. Ɗum noon, commune des Agnam, so en kaali batte jaŋde, éducation, ma min coftu heen haalde, parce que goo e nganndanɗaa hoore ma, avant ça, avant ɗum ene waɗoya, ene wonno heen caɗeele keewɗe, nden yimɓe fof ñanngatnoo ko entre Thilone e Matam. Mais noon, par rapport avant l'arrivée du président de la République, son excellence Macky Sall en 2012, taw yimɓe puɗɗiino dañde nganndanɗaa hoore ma ene mbaɗa préparé des lycées comme Agnam Thioday e goɗɗum goɗɗum. Mais son arrivée, hoolaami, Allah addi force mo min njogii maire, min njogii un maire exemplaire, min njogii un maire dynamique. Min njogii un maire jiɗɗo commune o, gila hay huunde wooday. Yiɗde commune tan wonaa arde waɗde développé e commune. No arde e commune e, so tulmi, so wuli, so jaangi, so saaɗi fof aɗa yiya ɗoon. Hade ina yiya suhaaɓe ma eɗe njanngo ɗoon, pina e nder école aji, koccira e ɓiy premier maire, nganndanɗaa hoore ma, jogiiɗo possibilité nawde suhaaɓe mum partout, Europe, Amérique, partout. Mais koye nder ɗoon njiyata. Hannde, wonko ɓamti heen ko heewi. Kamɓe ni, kaalanɓe, yeeɓooɓe ɓe ene nganndi. Hannde, so en ƴeewi ndeen, wonnoo tan ko lycée gooto, wonnoo tan ko lycée Agnam, lycée des Agnam. On wonnoo waɗa installé. Lycée gooto quoi. Lycée gooto wonnoo. Holto wonnoo installé? Wonnoo ɗum installé ko c'est Agnam Thioday. Agnam Thioday. Lycée o woni Agnam Thioday. Mais après hannde, kanko doole makko, kanko maire, e jogaade mo des partenaires, e jogaade mo junngo mawngo e nder leydi he, e nder gouvernement he, addi hannde, en dañi heen lycée ji keewɗi. Hannde so a ƴeewi Daande Maayo e nder commune makko, e nder commune dont il est le maire, en Ndiaffane Sor Koum, hannde ene waɗi lycée. Hannde arannooɓe Daande Maayo naaɓe ene njannga Agnam, ene njogoo problème logement ji, walla ene njogoo problème déplacement uji, hannde kaaɗi toon. So en ƴeewi kadi au niveau ɗoon, hannde heewi nganndanɗaa hoore ma collège uji. Waɗi hannde collège Tulel Thialle, waɗi hannde collège e nder wuro makko woni Wuro Sere, waɗi nganndanɗaa hoore ma collège Agnam Goli, dañanooma gila e laamu ngu araani, mais o ɓeydi ɗum doole haa to yarte ɗo. Minen kam batte éducation, naatde ɓe nder jeeri ndi, ndeen anndanoo tan, so a naati e jeeri he, pullo walla kanko gaynaako o, walla kanko ɗum ɗo, omo yiɗa janngude, o ronka janngude. O naatni nder école aji nder jeeri nde, haa suhaaɓe ɓe mbaawi waɗde accès. So mi faami, hay abri provisoire gooto alaa e nder Agnam. Abri provisoire e définitivement iwi e nder commune des Agnam. Ça, c'est bien. Ene wonnoo mi iwi. C'est bien. To bannge ndiyam aussi. To bannge ndiyam, eɗen mbaawi waɗde heen un résultat woni satisfaisant, kanko maire. O liggiima heen no feewi. Parce que ndeen gure ɗe, so a ƴeewi ndeen, les neuf Agnam, wonnoo rek entre woni, wonnoo deux forages ou trois. Ɗiɗon forage uji mbaɗatnoo alimenté gure ɗe fof. Kono hannde ene saɗi ngara, min mbiyaani alaa problème ndiyam, mais o waɗi résolu a problème ndiyam à 98%. Min, so mi faami no kaalirta ni, c'est comme si aan ka partenaire 100% Farba Ngom. Non, comme partenaire, comme militant makko, ko sehilam, ko mawnam, on accompagne tout politique, kono njiɗmi haalande ma exemple e nder jeeri, comme exemple e nder jeeri, Peccel ko hameau e nder commune Agnam. Eyyi. Peccel jooni à Agnam, pour ngara Agnam, c'est obligé tu fais des centaines de kilomètres. Les gens n'ont jamais rêvé. Ɗiɗo duuɓi en 2022 walla en 2021, ma dañ forage. Hannde forage uji njehi haa nder toon. Ça veut dire jeeri ndi ndeen, so ɓe nayi maɓɓe, so ɓe njarnonno, ko problème wonno. Hannde avec le maire, il a réglé tous ces problèmes de ndiyam. To bannge cellal aussi, est-ce que won ko waɗi toon? Bannge cellal, santé, ɗum kam hay mo nanaani centre de santé, nanaani mbaɗo nani nguuraali mum. Ene nganndi hôpital niveau 1 nan toon, président de la République, son excellence Macky Sall, ari udditde ɗum. Ko caɗeele wonno hakkunde amen e Ourossogui, wonno 54 kilomètres pour neɗɗo sellaani, waɗi toon évacué ko problème. Hannde ɗum fof iwi. Hannde so en ƴeewi e nder Daande Maayo ɗi, même ndeen ene waɗatno les premiers soins, neɗɗo mo sellaani, o walle no yaari ho safri o. Hannde ne saɗi e nder commune makko, wuro mo alaa toon poste de santé. Poste de santé. Won premier soin, a sellaani kam, walla waɗi ko gaañ ma, walla ka Case uji de santé wonno à l'époque. Jooni o waɗi heen watti, kañ fof watti ɗumen des postes de santé. Plus le centre là. Plus le centre et plus nganndanɗaa hoore ma des districts de santé comme. Ok, mais to bannge santé toujours, parce que santé ko kañum woni ngalu. So tawi cellal alaa, hay huunde alaa, hay huunde neɗɗo talta. To bannge safrooɓe ɓe aussi toon, parce que mahde nde tan structure uji mbaɗi noon haa heewa tak, te taw kadi alaa safrooɓe aussi, ɗum aussi, est-ce que anndi structure uji mbaɗɗi ɗi, hannde hôpital, a waawaa, ko mawɓe mbiyatno, a waawaa arde tan hannde ngese, njabba hannde hannde, njiɗa waɗde récolte hannde hannde, ñaama hannde hannde. Yarata heen ko jam jam. Mais niveau nde fuɗɗinno e hannde, alhamdulillahi rabbil alamin, chaque mois walla 2 mois, eɗen njetta le directeur de l'hôpital, Abdoul Seydou Sow, chaque 2 mois, 3 mois, omo adda innovation e nder hôpital he, omo adda des machines de dernière génération. Ko taw kanko le maire. Kanko, non, kanko le maire, il y a des partenariats avec l'appui du directeur, eɓe ngadda heen fannuuji keewɗi. Hadi ndeen e nder gure men gonɗe e jeeri, gonɗe e waalo, so joomum sellaani pour daña ambulance ko problème. Hannde ene saɗi wuro mo ngarta mo alaa hannde ambulance, ene waɗi mise en place. Au moins kam, so a ronki yaade au niveau Ourossogui, taw ambulance o ene waawi waɗde ma évacuer, o addu ma haa ɗoon. Ok. Eyyo. Machallah, caggal ndu kaalɗa haala aawde, en payan tan directement toon to ndema. Parce que mi waawaa wiyde commune ɓamtiima, Gaga mi yiyani, min commune mi wawi wiide ɓamtima, gaga mi yiyani cellal, mi yiyani jangde, mi yiyani ndema e awo e gaynaka. Ɗin ɗon facteur aji tati, ndema, awo e gaynaka, ɗum ne aussi holno ɓamtare mum wayi toon e Heddi ko batte woni ndema ka, y a un problème qui n'est pas encore résolu. Woni problème waɗani taw ko résolu. Eɓe jiiɗi reme, kono surtout ma enen Fuutankoɓe toujours eɗen jogui problème de leydi. Ndi ko leydi tanam, ndi ko leydi mamam. Enen laaɓa ɗo 50 ans ndi ɗo leydi, a waɗani utilisé, ala fof nafatma. So commune ardi, tout ce que nous faisons hande maintenant, manipulation ene heewi e yimɓe ɓe. O yiɗi ko ƴettude leydi mon, so ƴetti leydi mon, on dañca naggam taw an aɗa laaɓa ɗo e 50 ans, walla 70 ans. Ala ko mbaɗirɗa woni ndi ɗon leydi. Mais est-ce que, non, attends, attends, ɗon seeɗa. Est-ce que aussi le maire là, so tawi o ari, aɗa andi, parce que ndema, sa yiɗi ɓamto, manam commune sa yiɗi ɓamto, e ndema surtout, noddu jeyɓe fof, joɗɗa e min jewtidon. Mbiya ɓe won min ko ɗum ɗo jiɗimi. Mais problème o wona toon, problème o ko sa yi problème aji leydi ne heewa, yimɓe ne ɗumin. Problème o ko maire uji ɗi aussi, eɓe ndewani lawol, parce que sahaji ɓe itta leydi, eɓe tottir tan taw rewani lawol. Allah walli min maire amen, na kanko Allah walli mo, ko woni maire faade joni 2014, il n'a jamais délivré leydi taw gandanɗa hoore ma wona intérêt yimɓe fof. Kala leydi ndo tottirta kala leydi mo tottiri, andu c'est un hôpital, walla un case de santé, walla un terrain de football, taw l'intérêt yimɓe fof jeeyi ko jeeyi ɗum. Kono finde tan taƴa ko wela, waɗa hen ko wela, min jeeyi, min laami, comme ɓalliɗo président Macky Sall, ko beelami ɗum mbaɗami, ça ne passe pas. Il consulte tout le monde. To banggue culture, il paraît que hen ɓurɗa wawde dillude. Holno ɗum wayi e nder Agnam? Non, culture, ça avance, parce que y a beaucoup de choses des faits, ko culture o nana waɗa avancé, ko ɗum fannuji hen kewɗi, woni pine men, aadaji men, e goɗɗum e goɗɗum en, on organise des journées. Kanko hoore makko ko sakkiri ɗo, so tawi yimɓe mbaɗino suivre, on nde waɗatno final ɗum ɗo Coupe du Maire, il a organisé une journée mawɗo, gandanɗa hoore ma ko cosaan men e fof men, yimɓe fof ndenti. Mais en tant que jeune, walla en tant que gandanɗa hoore ma un promoteur culturel, ene yiɗa ko ɓuuri ɗum, il envisage ni on salle, gandanɗa hoore ma spectacle mawɗo, taw gandanɗa hoore ma au nom de la commune, taw yimɓe so jiiɗi pijje mbasa wadde dépendre ndungu, yimɓe so jiiɗi pijje mbasa wadde ko gandanɗa hoore ma dépendre e woni hen chose uji. Mboɗo andi kadi enen laaɓa inchallah ko min jiiɗi ko vote budget mo fayi ɗo e nder semaine prochaine, emin laaɓa mo wad on vote budget pour gandanɗa hoore ma wadde gasnude définitivement ce qui est gandanɗa hoore ma culture e nder nokku makko. Bon, banggue culture so ɓamtima, e sport nen hen. E sport. Woni to banggue football en e gueɗe mbaɗ noon. Holɗin sport aji ɓurɗi wawde waɗede toon en? Beele ko football tan, walla basket nen toon, walla Non, sport, ɗum ne kadi to banggue terrain ji, holko mahi toon? Sport nden, avant komo ara, ko avant komo wiye maire, avant komo ara. L'ancien président comité rural waɗi hen des efforts, woni Ba men Souley Ba, enen calminamo. Donc, kanko ari, o tawi newtunuji men, seɗen mbaɗ newtan, ma ƴewya base uji, woni ɗum ɗo kurla, suhaɓe cora. Hande ɗum iwni men, hande e nder Agnam Siwol tan, la construit un stade municipal au nom de, o taw ko commune o fof jeeyi. Jiida guure joguinoɗe tan problème terrain ji, il a réglé ça. Wuuro hande mo garɗa Agnam Coɗay, Goli, Liduɓi, guure goɗɗe goɗɗe foof, o waɗi clôture de terrain mumen. Terrain ji min mbaɗa clôturé. Mbaɗi clôturé, taw saɗa joue problème, taw on problème nawtani iwni men. Minen dal, au niveau des Agnam, vraiment emin jetta, emin manta mo. So tawi ni ne wawi wonde décret, wadde mo maire à vie, emin jiiɗi ɗum parce que o jogini yimɓe nafa. Ah, maire à vie noon ɓurtat quoi. Maire à vie kam ɓurtat, saabu ɓurtirat ko jomum yara ɓoye sikka ko galle mum kañum jeeyi, te alors ko kañum yimɓe foof ndendi ɗum. Mais je sais quand même ko vraiment omon waɗa golle payɗinɗe kanko monsieur le maire. Enen jogorno arde makko ni, mais a naati e makko no feewi. Holko ɓurɗa yawde e commune o? Ko ɓurmi? To banggue yaw, taw ene waɗi ko yawni. Est-ce que ene woodi e nder commune o ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo? Vraiment, vraiment, parce que neɗɗo wawa liggidade foof ha moƴƴa. Non, non, si, si. Son excellence nan ɗo ko liggi ko foof, mais ha hande yimɓe nen mbi e wonde wonko liggaki. Si, si. Est-ce que kanko ne aussi wonko ganduɗa hoorema aɗa jii ɗum toon taw ene yawni? Non, yaw min vraiment ko tawi bilan makko kanko, il a fait un résultat extraordinaire. Ko heddi ko kalɗa o tan. Hay galle mo jibinɗa o, toujours en waɗi des manquements, sahantuma noon laamu président de la République en jogui des manquements saaha maire. Min ɗo en tant que jeune, gueɗe fannuji ɗiɗi mbaɗmi opté. Fannu mo gandanɗa hoore ma woni ndema ka. Trop waɗi insisté no waji ɓe ndemiri, no dañiri gandanɗa hoore ma des acteurs uji, waɗe des forces uji, taw yimɓe ɓe ne ndema, taw ma, ne waɗe liɗɗi, ne waɗa foof, taw o, ka ɗon ndema, en wawi ruttade e jeere. Parce que min jogui sens dañde marché hebdomadaire mbaɗo no Agnam Coɗay. Marché o nganndanɗaa hoore ma, saɗa lima luumuuji ɓurɗi joyi, ɓurɗi mawnude e Fuuta, c'est obligé lima heen, ko fréquentation. Luumo gila e samedi, dimanche, lundi, mardi, emin njogii oɗon sens. Minen mbaɗta balɗe tati. Balɗe nayi ni ene wona. Parce que ko luumo baɗɗo monde, yimɓe ene kawra ɗon, ko rencontre de tout. Donc minen min ñaagii rek juste en tant que maire, il a beaucoup fait, o sertata e waɗde, o sertata kadi e naamndeede. Minen on insiste surtout ma ko ndema ka ɓeyde rokkeede, ɓeyde rokkeede teddungal mum. Même il a acheté des tracteurs, jiɗɗo aɗa jogii ngesa ma, a alaa nde ndemirɗa, njaha ndema. Taw kanko ko tracteur o yoɓata, yimɓe nga arata njoɓa walla ko gratuit? Njoɓata tan ko waajo, njoɓata tan ko waajo, par joom machine o, quoi, gonɗo e machine o. Voilà, c'est ça. Le reste, pour wallude commune o jeyi ɗum, quoi. Ɗum ko commune o, il a fait offert o, en goli, o dañi toon tracteur. E woɓɓe en jogii ɗum, ko ɗum yimɓe ñaagii. Mais activité ɓurɗo waɗde phare toon, ko holɗum, ko commerce walla ko, maanaam activité ɓurɗo tan, mo yimɓe fof hankadi ene ndogana ɗum, ko njeeygu walla ko njeeygu, ko ɗum ɗo commerce. Commerce woni toon phare dans la commune, parce que min jogii luumo, luumo o ɗon, nganndanɗaa hoore ma ko nos jeunes, nos frères e woɓɓe kala mbaɗɗen investir, ma wood ko dañi heen, ma dañ kam dépense. To bannge awo aussi? Awo, non, awo heewiraani noon toon doole. Parce que awo ngo heewiraani noon toon doole. Parce que à part awo ngo, ko waɗɓe liaison au niveau Daande Maayo, ɓeen nganndi ko faati awo. Kono kaalanmaami ɗo ko, si nous avons l'opportunité de délivrer des hectares, waɗe des piscicultures, nganndanɗaa hoore ma taw liɗɗi ene mbaɗa heen, fof ene waɗe, ene waɗe heen, ɗo e 10 ans, Agnam va devenir parmi les villes les plus émergées au monde. Ok, Abdou Aziz, mbiɗa commune Agnam, so tawi wallitaama surtout to bannge ndema, ɗo e dumunnaaji daɓɓi tan ene waawi ɓamto haa nande gure ɓurɗe waɗde développé e nder aduna o. Abdou Aziz, ka suku, aɗa jogii des ambitions. Hannde yiɗde ma e commune o, holko, so tawi neɗɗo jagganooma Nioro, holko mbiyata ɗum? Non, nder aɗa anndi neɗɗo, dans la vie, sa ma njiɗa to galle bamma to jibinɗa, nde mbaawa yiɗde leegal ma, njiɗa wuro ngo, nde mbaawa yiɗde commune, njiɗa arrondissement, njiɗa département, njiɗa leydi ndi. Min, mon amour envers des Agnam, ko nganndanɗaa hoore ma, ɗon jibinɗa, ɗon mbosuma, ɗon mbotuma dasa, ɗon njannguɗa école. Kala ko keɓɗa, ko ɗon nganndanɗaa hoore ma keɓɗa. Mi sikki kay, mi sikki taw tan ka neɗɗo. Neɗɗaagal ne wone ma. Aɗa anndi ko poɗɗa waɗde. Mi sikki kam, mi sikki won ko haalate, won ko waajate, taw alaa e defte. Agnam, nanngimi ɗum, c'est mon, mbaɗmi ɗum koye cœur am. Si aujourd'hui Farba woni ɗo maire pour waɗde développé, min njiya mum ko heewi. Et nous les jeunes, so min mballaani mo kay fewnude Agnam, min mballata mo bonnude Agnam walla bonnude image Agnam. E jooni, mbaltam bonnude image Agnam, c'est vrai, aɗa anndi neɗɗo kam, tin a waawaa wonde parfait e nder nokku ma ɗo ngonɗa ɗo. Mais Farba, omo jogii des contre toon. Omo jogii. Haa heewi. Haa, omo jogii, mais ko kaalɗa ko, neɗɗo waawaa waɗde parfait toon to ngonɗa, hay Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ene jogii to jibinaa, mawni, walli, addi diine, waɗaama contre. Ça ne manque kanko, mais neɗɗo, saɗa waɗa neɗɗo contre, yaa taw won ko mbaawɗa. Ok, to bannge cukaagu, hannde, cukaagu ngu hannde, aan hannde so a rokkanooma tan, hankadi ndimaagu, wallu sukaaɓe ɓe no ɓamtiri, sukaaɓe Agnam, sukaaɓe des Agnam quoi, parce que mbaasen wiyde Agnam tan, waasa wonde wuro wooto. Holko pawta e juuɗe sukaaɓe ɓe? Non, hannde aɗa anndi sukaaɓe Agnam, Farba a beaucoup fait sur l'emploi des jeunes. Ok. Parce que neɗɗo ɓe mbiyan ma, ñande fof Omar omo rokku ma liingu, yo holle no awirte, an mbaawa nanngande hoore ma. Hay sinno booti ɗi keeway, a anndu kam, hay sinno ɗiɗon taton, aɗa waawa ñamminde hoore ma. Ok. Il a fait ça. O waɗi des emplois. O waɗi créer des emplois. O nawi port, min kaalo ɗo, je suis au port Nam Dakar. Ok. Kanko woni sababu njaami toon. Ok. O waɗi LONASE, o waɗi ARTP, o waɗi nganndanɗaa hoore ma kuddu, o waɗi des ministères, o waɗi des aéroports. O waɗi des chargés de mission, o waɗi financement des jeunes. Kono o sertata ñaageede. Wonno emploi des jeunes, wonaa huunde tan, wonaa huunde waɗooɓe ɗum no tan satisfait. Wonaa min mi heɓi tan, yo mi yejjit mo ngondunoomi. Ok. Min mi wonaa on genre. Min so mi heɓi, sinno ko sagam yimɓe fof yo keɓ. Hay so yimɓe fof mbaawaa heɓde, yo fotɓe ɓe keɓ. Kañum ɓe heɓooɓe ɓe, so keɓi yo ngon nganndanɗaa hoore ma reconnaissant dans la vie. Ok. Haadi ko heɓetee ko, emin ñaagi Allah yo ɓeydu. So tawi won to ngonnoɗaa hikka, si y a la promotion d'un jeune, emin njiɗi o waɗan min promotion d'un jeune. Tawi won diplôme mo njogiɗaa, aɗa woni e secteur, o ñaagoto ma, wona chef de service. Walla won ko mbaawɗaa aan, o ɓeydan ma grade ma. Minen ɗum min ñaagoto, kono ko heddi o batte emploi des jeunes. Ok. Alaa ho waɗani hen. C'est bon. Donc, so mi wawi wiide wadde kanko to banggue, tabarakallah machallah, enen mbawi wiide e nder commune Agnam kam, vraiment, sen mbelama mbiyen zéro faute pour votre maire, ouais, woni Farba Ngom. Ouais. Ko wona ko ɗum, hande enen gandi, sa ƴeewi leydi ndin, configuration leydi ndin wayi. Hande politiquement ene muusi. Te son excellence ene sohli ballal. Kanko omo sohli ballal. So tawi hande, e ɓeto, holko potton wawde wallidde, kanko maire moɗon walla commune moɗon, ha gandanɗa hoore ma, ina mbawa yitade e politique o? No, aɗa andi ɗo kalɗa o situation leydi ndi koye crise gonɗen. Ɓen mbiye crise constitutionnelle, ɓen mbiye coup d'état constitutionnel, ɓen kaalen ko beela. L'essentiel, minen emin gandi komin jogui ko. Parfois Afrique woni ko anda ko jogui. Afrique. Ɓe mbi toujours proverbe goto ne haala, c'est une mendiant qui assise sur un siège d'or. Ok. Ko almudo joɗiɗo e siège or ene yeloyo. Ok. Kono minen emin gandi Farba holko wawi, e holko woni, e holko waɗi. C'est pas l'appel de donner à tout le monde andude ko wawi ko. Mi sikki sa fini a woni ɓiɗɗo Agnam najo. A fini. Terrain darano 300 000. So watti jarde 5 millions. Ɗon e nder Agnam. Ɗon e Agnam. Aɗa andi c'est sabu waɗi sababu, mo yettani sababu, wawi tudal. Kanko. Kanko haɓa, o yeeyi image Agnam au niveau national et au niveau international. Sa darima rek, sa wi ko Agnam najo, carte d'identité ma timmi. Tan. Ɗum ko kanko Allah waɗani. Min dañi lamɓe ha heewi. Kono kanko ko Allah waɗani ko, kanko tan Allah waɗani ɗum. E noon so Allah waɗi neɗɗo, holko neɗɗo wawi hen? Wadde mo accompagné ko yaadude makko combat ha laaɓa cer. D'accord. Ha teera, so teeri, a wurat, wona dimo, a mayat, aɗa wona dimo. C'est que min ko nanngumi opté politique. Mi waɗani opté politique rek, en gondi, welimi wonde ma, mettimi, woppimi. Ok. Mboɗo wawi noon jabde, en gondi considération ne foti wonde hakkude men. D'accord. Ko tinmi mi tina, enen mbiyata politique makko kanko ɗum o haalata. Yii ko jiimi, memi ko memi. Kanko ko yii o, yimɓe jii ɗum, ko memi o, yimɓe kadi mbi ɗum. Heddi kadi neɗɗo kadi sertata e ñaagaade walla namdaade. Hannde en njii, ko ɓuri ko heewde so a yii enen kaala haala ɓamtaare commune, par ce que commune waawaa ɓamtaade gaa gaa ɓesngu mum nanngaani heen. Est-ce que ɓesngu Agnam wonɓe ɗoon e wonɓe caggal leydi, comme par exemple association mon on ɗon biyeteeɗo ADL walla L, bon, en fait, ko ɗum association en tout cas gonɗo caggal leydi. Mbela won ko cikkuɗaa aan, mbaɗɗaa sentir walla ko njiiɗaa ko aan e fof famɗude duuɓi, won ko ɓe ngaddi ɗoon e commune o, ngannduɗaa hoore ma ene foti waawde ɓamtude commune o? Eyi, aɗa anndi enen Fuutankooɓe, njetten Allah, njetten diaspora. Diaspora. Gila e huunde woodaani ko diaspora wonnoo ɗon. Ko. Hade kanko Farba, omo waɗi reconnaître, alaa discours mo ƴettata taw o waɗaani remercier diaspora. Kamɓe njogii kiraaɗe, kamɓe njogii galleeji, kamɓe mbaɗnoo fof. Ok. Avec ça, noon, tendance o fuɗɗiima change ude. Eɗen njogii haa jooni ɗum ɗo, ɗum ɗo nganndanɗaa hoore ma diaspora, des hommes modèles. Kala ko dañi, so heewi ko famɗi, jippinat e nder to njeyaa ɗo, neɗɗo fof waawa yiide heen hoore mum. Ok. Mais je donne l'exemple ɓurɗo famɗude, Mamoudou Demba Sall. Agnam Coɗeynaajo, immigré to Amérique et partout dans le monde. Nde o waawi nde, Allah rokki mo partenariat. École ɓurɗo, primaire ɓurɗo yodde e Sénégal, ko Agnam Coɗey woni. Kanko waɗi construit avec ses ONG. Ah bon? Une valeur de 500 millions. Avec une case de tout petit de dernière génération, avec R+1. Ok. O waɗi nder avec le partenariat avec Moussa Sow International. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo Sénégalais, jeyaa ko Agnam Coɗey. Waɗani ɓe terrain, waɗani ɓe gazon. Sukaaɓe mbatta jouer gazon e Agnam, surtout ma e nder Coɗey, c'est à travers ces deux hommes modèles. Ok, ces deux hommes modèles, c'est des exemples. Oui. Ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma, vraiment, enen njettaɓe au passage par cette émission mo ngannduɗaa ɗo ille maɓɓe. Enen njaarnaɓe, par ce que enen mbiɗen ko kala gollanoowo commune mum, ko sehil men, ko giɗo men, enen njiɗi ɗum no feewi, par ce que enen njiɗi commune meɗen, enen njiɗi kala jiɗɗo commune muɗum. Konngol ma battindingol, c'est-à-dire, hannde, no ngarduɗaa ni ɗo e oɗo galle, njiiruɗaa oɗo émission, holko potta waawde wiide e ma commune? E donc, ma commune, mi sikki so tawi aɗa jogii tan réflexion d'un philosophe, Aɗa foti anndude neɗɗo dañaani kelmbuɗo cuuɗi mum. Goonga. Ko mbaawɗaa dañde fof e aduna ma, ko mbaawɗaa haaleede, ko mbaawɗaa wulleede ko fof, so ɓe mbiyan ma holto njeeyɗaa e to ngummiɗaa, to ngummiɗaa ɗo ko mbaɗɗaa ɗoon. Goonga. Donc ma commune, c'est une émission bien inspirée. Merci. Et réfléchie toujours. Anndinde yimɓe, won mo nganndaa ko heewi ko kewata e nder commune aji mumen. Ça fait l'occasion ko yimɓe mbaɗa expliquer holko kewi e nder commune aji mumen, ko waɗa e ko manque, e ko foti waɗeede. Ɗum tagata janngo oɗo émission so waɗi passé, gonɗo jeyaaɗo e commune Nabbaaji Siwol, jeyaaɗo e commune Oogo, jeyaaɗo e commune nanngam, kamɓe ne ɓe ngara, ɓe mbaɗa expliquer commune aji maɓɓe holko kewi toon, holko waɗa toon, holko waɗa toon pendant 12 ans. À travers onon, ɗo e 5 ans garoowo, onon mbaawi jooɗaade Pindi TV, vous créez le meilleur maire. Ouais. À travers réalisation ngaji baɗɗi ɗi ɗo ɗi. Hadi waasa wonde tan e haala ɓola, waawa wonde des faits. En tout cas, mamin ɓet, parce que min ngaccanima. Eyo. Sinno ko sagooji min ngara, parce que min déplace caméra ji amen ni, min ngara haa to Agnam, to Agnam, min kuccite le maire, o holla amen les réalisations ɗi kalɗa ɗi ɗo fof. En tout cas, amin invite am à travers cette émission, amin mbaɗa lancer appel e kanko monsieur le maire, wonde Pindi TV en fadi mo, ummo ɗo, ara les Agnam, film kala ko nganndanɗaa hoore ma o waɗi ɗum réalisé, woni ko kalɗa ko ɗo it, pour waawde firndirde ɗum. Jannge e jam, so min ɓeta, amin mbaawi wiide effectivement, Farba Ngom ko omo jeyaa e les meilleurs maires. Holko mbaynotoɗaa e émission? Mbaynotoɗam ko salminde yimɓe fof e salmindema surtout aan, salminde sabu waɗi sababu Moussa Niang, frère am, sehil am, on se discute, échange beaucoup de choses. E weltanaade l'équipe Pindi TV fof, oppuɓe temps mumen jooɗi, parce que min e ma tan émission waawa waɗde. Toujours il y a des techniciens, kañumen sont des hommes de l'ombre, hay gooto yiyata ɗumen. Eɗen peeñata ɗo, e ɓeeɗo eɗen mbaɗi ɗum remercier, eɗen njaarno ɗumen. Eɗen njiɗi ko kala ko dañnoɗon hitaande ɓennunde, yo Allah rokku mon doole dañde ko ɓuri ɗum. Amin. Ɓe mbaɗa feere, kamɓe surtout, je lance appel à mon frère, le DG APS, je lance l'appel à Moussa Bocar Thiam. Kamɓe fof, so Allah rokkiima teddungal, rokkuma ko teddungal décret, ko yahata n'importe quelle heure et jour. Sa ari bannen ene ngoni e nder ɗiɗo, mbaɗe déplacé, mbaɗon émission ngaji, no mbaɗirton émission ngaji woni ngana télévision ngaji goɗɗi ni. Merci. Mbaɗe feere, mbaɗon ɗo des émissions. Merci Abdoul Aziz Niane, a waɗi lancé appel baɗɗo fayida mo ngannduɗaa hoore ma, so Allah min ni ene wawi taw mi fadano ɗum e ma, kono so Allah mi weltima kadi a haali goonga. Hannde so télé fulɓe, so téléji baaɗi niyati, so ko fof so mbaawi ɓamtaade, foti waawde ɓamtude ɗumen ko ɓesngul men. Wadde noon, ɓayde ɓesngul men nene laamu ngu, enen eyriɓe kamɓe ne nde ɓe ngaddata juuɗe maɓɓe e ballal maɓɓe, vraiment ɓe mballita téléji ɗi, mbel ma mbaaw ɗumen. Parce que neɗɗo ɗiɗo émission ngaji ngari ko hollitde holko woni e nder commune aji ɗi. Mbele ene waɗi caɗeele, caɗeele ngakkata. Kono mbele ene waɗi ngartam, ngartam kadi so waɗi woto ubben neema. Kaalen mbiyen e wonde kaari de waɗi nanngam, waɗi nanngam. Sen namdama kadi holko ɓamtata commune aji meɗen, mbiyen ko ɗum ɗo. Wadde noon min mbeɗa yiɗi ma commune, mbeɗa ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en ko leelani, mbatten une autre émission, taw ko Pindi TV mo nganndanɗaa hoore ma, vraiment enen njetta, enen njaarno no mbiɗa ni joni joni, les hommes d'ombre, woni mon cher frère Djiby Dieng, wondude Hawa Niang, mais également notre assistant Amadou Sy. Donc en mbeltaniima ɓe kamɓe kala, yo Allah hokku en wattude émission goɗɗo ko leelani. Salamu aleykum wa rahmatullah.